weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɗal haya lugsayba gorgol e nder galle haali abouba kon waktu yoni ha e nder galle ceerno ibrahima saydou kane eko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal remoɓe maaro taweteɓe to diwan rosso becco kolliri mette mumen mawɗe ñalawma hanki o ɓe erima accitgol golle jaagoɗo jeegu woni siriña gueye jooɓa ɗum ko caggal nde ɓe jogui ujunnaje tonnuji daƴaɗi e nder paabi mabɓe ne lambitona to leydi mauritanie laamu ngu rokkiri yamirore yooɗo sa yo enquête waɗe ko fate 13 naggue maygue woni kolliri ɓuuri ɗon taw kadi ko toon to kanko sa taw ko yaride diƴƴe posnaɗe ɓe kollitiɗene gueɗe ko gueɗe kamtoriɗɗe to leydi mali piyanɗe jokki hecciyanke hanke ha e subaka walla jamma beeɗoɗo hen o toon to ani fiisa hakkude hoɓel mo aljawada e wallidi moma kame armée leydi mali kame wallidi moma diwan gawo ha fayma mofti teskama oɗo saaha jaam fuɗɗima artude toon to leydi guine Conakry société civile lendi kolliti caɗele peñƴe leydi ndi guila septembre 2021 général Mamadi Doumbouya ƴetti lefol laamu hewɓe munnama e nder leydi ndi woni hen kunude men muɓama ɓe jaltinama leydi ndi taw koya wawnere kabruji men manaw men ha to Côte d'Ivoire Tanzanie Niger ma en jaa ha toon to Soudan joolam jaɓeri ma en jaa toon to Iran Souria ha to Venezuela kame Turquie musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fettata aadi mo addire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala wala danwal kala gando bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirola omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala
ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e sappoyima jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ne safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui e galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo l'istikar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗɓe l'istikara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto nakcoɗen tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire e ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to nakcoɗe ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ma bare jeeɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba en jaada toon tokkay heydi e nder galle ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mamma Sileya bamo kay heydi omonel de duwawa guiɗo makko sehil makko nando makko woni ceerno Saydou Nourou Ba mo paate gala ɗum ko caggal jaltugol aduna banum debbo ceerno Saydou Nourou Ba toon to marda o yalti aduna on noon wiyeteno ko sohna Habi Alhaji Mama Lamine Ba kanko ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Sileya omo nelde duwaw dendagal mardanaɓe kala omo nelde duwawa dendagal paatu galanaɓe kala tenti noon sehil makko guiɗo makko woni ceerno Saydou Nourou Ba to paati galde jomiraɗo yurmoto yaafo on bandiraɗo debbo jaltoɗo aduna harnamal janna kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe Sar Abdoulaye Sarr Ali Abouba e dendagal yadiɓe jayde kala nelde duwawa wonande sohna a lelɗo Habi mo ganduɗa ko bandiraɗo debbo tedduɗo kono ne kadi Abda Diallo kono ne kadi e Hammadi Houley Sow ha toon to Burkina Faso woni Ouagadougou ha toon to marché Gungeɓe nel duwaw ɗum ko jaltugol aduna ɓenoɗo Abdoulaye Diallo mo ganduɗa ko kam tigui wonno gonnoɗo e kawguel baccalauréat toon to Wourossogui hanki onon caggal nde nanani hen dille muɗuma kirisa heeɓi ɗuma yani e woyndu yaltina ko ene rutte jomuma jomiraɗo nde yurmotomo yaafomo nanamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ceerno Abou Diaba Sow mo beelila gawde mo ganduɗa gandal muɗum yimɓe kala ne kumpiti neɗɗagal muɗum yidde mum dinal islam kam e leñol mum kala kañum ari to Dakaru lamrugo leydi Sénégal omo tawe toon to Grand Yoff Scat Urbam ko toon wo tawete woɗɗani Grand Yoff kanko ceerno Abou Diaba Sow noon omo ɗo e balɗe ɗo e nder Dakar lamrugo leydi Sénégal kala noon jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko tonggode makko leydi Sénégal woni 77 437 62 82 mbawa a jokkodirde e makko kumpital men ɗemgal pulara e nder gennidi leydi Sénégal garaten koye Al Amin Lo kam woni hoore jaggoɗo leydi Sénégal hanki o rokkiri yamirore wonande pirtugol ha laaɓa yowre gonnoɗo
hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde yewno yogay sanceji e nder région de Dakar Thiès ha toon to Saint-Louis kala ngam teskede wonande kay oɗo saha caɗele mawɗe kay ene tawe hen ha tenti noon ɓen ɓe liggotako ne jooɗi taw ko liggornoɓe ɗin sanceji kala o holliti rokkirde yamirore cotal rewindigal audit ko faade bangiɗen golle kala nde dokkirta yamirore ko ɓuuri yawde kay wonɗen golle puɗɗito e beele jomumen kadi mbawa tigui ligginde ɓen fotɓe ligguinede ɓe ɗum ko caggal yawre ken tolno e duuɓi ɗiɗi wonande gouvernement jawtuɗɗo hen o keddoɗen koye leydi Sénégal pelle syndicat ji heedanɓe gollotoɓe e nder leydi ndi Sénégal joƴƴini ɗereji gulɗi jaw toon to yeeso horejo leydi ndi ɗum noon ko hebanade ñande sappo ndu lewru ndu gonɗen koɓe yiɗɓe kamɓe kala yaade hofko juuɗe kala e fannuji golle leydi Sénégal hay goto ɓe jiiɗa gollo hen ngam hollideɓe mette mabɓe ko fate banggue wayloji code de travail e gueɗe jatirɗe caggal to banggue faggudu ha tenti noon gueɗe kewɗe to banggue gollotoɓe e nder gendi ndi leydi Sénégal jeeyeten ko toon to Saint-Louis remoɓe taweteɓe to Rosso Béthio ha fayma to Dagana Kolliri metti mumen hanki ono ɓe ɗakki notala wonande Sirigne Gueye Diop ko jagorɗo jeygu o ɓe kolliti haydara nafaniɓe haydara nafani tene kadi paabi mabɓe kala nana mbi tukka ha heewi nana tan mbi tutta ha heewi nana tan heewi ha heewi taw kadi maaro mabɓe kala koko lambi ma won ujunnaje tonuji maaro tan ew nan toon e jooɗi oɗo saha kay ko caɗele mawɗe koɓe ñamlino banque beele ɓe ndema kala ñamale nana pawe dow mabɓe ha wittuɗa ɓe donki yeyde ɗum noon oɗo saaha mo gonɗe ɓe joofi peɗeli ko jaggoɗoɓe erima horeji leydi Sénégal nde waɗata hen haalande mum beele ɓe jalta e ɗeɗo hen caɗele ɗe ganduɗa ene dokani remoɓe taweteɓe toon to Rosso Béthio ha fayma to diwan Dagana ne tawe e nder région de Saint-Louis keddoɗen koye Sénégal jagorɗo jeygu o woni kanko Sirigne Gueye Diop hanki wa yaltini wonande konngol holliti diƴƴe jarateɗe gonɗe mbusuji ɗi yimɓe ndento no fewi sabande mo jiiɗa kala ene jogui masiŋel mum ne fewna diƴƴe andaka laaɓal mum haydara hen jiiɗa ko mbusuji ne pewna ene yeeye oɗon gandi ne yare e yanɓele inɗeli ha e zéruji e goɗɗum kala yo joomen ndento no fewi cellal ala hen hay seeɗa kono kadi o holliri wonno fewnirani ala kala ko heeɓi hen ko laaɓi taw ɗum ɗo hen service hygiène jiimi hen walla ala jimani hen joomum ƴogan ndiyamum tan en jogui machine ne teppa ne fewna taw wala kala marque keptinaɗe e ɗeɗon fannuji kala mum yoga kadi boisson ngaji jarateɗi ɗi ganduɗa kala ɗo birtiɗa nan tan ɓumna ene yare taw kala marque mum andaka to immi andaka no fewnira wo erima noon nde ɓesguji leydi ndi ɓurata rentade ɗum no fewi Cheikh Mahdi Niass Mouhamadoul Mahdi Niass o holliti e dow inde wonande khalifa o wonande Cheikh Mahdi Ibrahima Niass o erima noon oɗo saha yogay konnguɗi laylayti e nder rendo ngo ñiŋoji Seydi El Hadji Malick Sy mo Tiwawona ɓe jaadani hen ɓe jonnani ɗum hay seeɗa de tawno galleji diine ɗi kala ko galle goto neɗɗo fotani wiide ne base ɗo hen ene yenna galle goɗɗo o ha tenti noon oɗon gandi oɗo dumuna kala konnguɗi kewɗi kay jalti hakkude Madina Baya kami toon to Tiwawon ɗum ko caggal goto e khalifaɓe diine nde yaltuno ñande harana jewtuɗo hen o yaltini konnguɗi ɗi ganduɗa ne ñiŋa no fewi Seydi Hadji Malick Sy mo Tiwawona ene ɓamta fannu Madina Baye waɗi hen noon haalullaji kewɗi to banggue laylayti rendo to ha waɗi haalullaji mawɗi no fewi kanko o yalti hen rentinde yimɓeɓe tenti almuɓe e waɗaɓe commentaire uji ɗi nde ɓurata rentade ɗiɗo hen fannuji no fewi ha wona seeɗa laana jollunoka ɗanniyankoɓe taw koye fannu suuɗayru jagganoka ñande nogase joyya lewru juin 2026 mayduɗo hen ndu toon to région de Fatiga taw koye nokku biyeɗo Fimmela ko ɗum koko jolluno ken tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo kan laana noon caggal mum noon an kenne rewide ɗo golle makka jeeyo mbiyama hen teeɓa ɓe nanggatɓe noon caggal nde ɓe darna e yeeso leskoɗo ɓe kolliti ngandi mawni ndi wiyete ko de Diouf tawete ko toon to Europe Espagne ko on ɗo wata golle ɗe kala goɗɗo noon ne wiye Diouf ka ene wondi kadi e biyeteɗo noon kadi Emma Diong
ene wondi kadi wonɓe noon woni hen kadi ko dogɓe cuwato on noon waɗatno yimɓeɓe recruté ƴettanno yimɓe kala hen ne yoɓa 90 ujunere beele kadi mbawa ɗanninede to koye ɗanle suuɗayru waɗi no naggaɓe hewɓe won hen noon dogɓe kono ɗo sa jiilawne jokki on gonɗo toon to Espagne kame wallidiɓe mum kala kene tolno 61 ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru kañumen nanga toon to Thiaroye nanguiɓe noon ko gendarmerie ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi rewido loydo losko e nder ɓen nde limore hen nogasi ɗiɗo ko gambinaɓe hen 54 ko Sénégal naɓe hen nayo ko Mali naɓe hen goto ko Guinée Bissau naɓe hen 12 ko rewɓe ene hen cukalel gotel ɓe kala ko wersuɓe haalisaji men ene ɗamini kay jolde ɗe laaɗe ngam yaɓande toon to Europe heblo ko fate banggue pewnugol kosam ɗi ñalɗi juɓɓinama toon to Linguére ene jokki noon hay ñalawma hande o ko rewɓe Ziye Jolofa taw kadi ganduɗa ko agroalimentaire taw kadi koye ballodiral ONFP taw koye cetal heblo to banggue fannu kosam no garɗinirte ha ɓuuri wawde duumade taw alda e caɗele e tawtorede adjoint maire mo Daara Jolofa kame yogay autorité ji e tawtorede kadi vétérinaire toppitiɓe ko fate cellal jawdi e oɗon fannu kala ngam teskede pastoro wonande ko fate banggue wonande taw kadi koye dowri ndi e hoore muɗuma taw kadi ko wonande nayyi e jawdi wondi dowri ndi ganduɗa ɓoyata ndungu ara ma kosimeje kew ha hew wattinto ko rufede walla waɗede gueɗe ɗe dumotako taw kadi ganduɗa jomumen so keblama gon heblo ma waw tigui duumade duumo ha wawa yeyede taw alda e bongola law e ɗiɗon fannuji kala mum rewɓe hewɓe noon jeeyaɓe o jiye kolliti hen weltare e nafoore kame fandare mawde no fewi dorog jaggama goto ɓiɗɗo taw ko ɓi jagorɗo o saha gonɗo e gouvernement mo leydi Sénégal on noon jaggaɗo o jagga ko jamuguel sikka mbawa o jaggira ko dorog kewɗo esba woni inde makko o darima hanki o e yeeso procureur tribunal Pikine Guédiawaye procureur Saliou Diko o saha weddama to kaso fadde ñawore makko kanko noon ko ɓi jagorɗo o saha on jagorɗo woni koye gouvernement mo leydi Sénégal janguji teskaɗi e kelgol taw koye guyka joyo mbiyama teeɓa ɓen joyo noon nanga koye dow inde biyeteɗo Saydou Diallo on noon waɗi hoore mum ko ceernajo mo duuɓi 50 ɗum o ñaƴirta oto makko o mo nanguira toon to Touba ko on oto ɓe joguino nde ɓe keloyta weeva tawite to Louga toon to Ndiassane ha to Tivaouane kala ko on ɓe gujjirno immatriculation ko AA noon kay 79 3 PP ɗum woni ko nanguira toon o qirlima noon o sammini hewɓe kay jeeyaɓe fedde makko taw ko fedde wuyɓe kamɓe kala ɓe tawi to commissariat mo Louga ɓoyatama ɓe daro yeeso procureur taw kadi koto tribunal mo Louga ngam ƴettude visa ji mabɓe faade to kaso ngam ɗaɓɓude haalis newiɗo ko alda e golle accude ha jamma tan jippo e booli ene heela butikaji janani eɗen ponno jaɓɓade musidɗo men Brahima Jiggo toon to Wourossogui tana baɗɗotono may garto hen so haaji jomiraɗo sen giwi to leydi Mauritanie walla mbiyen Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie landaji lundo kewɗi kay erima moɓodiral landa moɓodiral wonde neɗɗo goto e tafde parti goto moɓe inniri Sali taw kadi ko parti mawɗo no fewi ɓe erima hen société civile ɓe erima hen Mauritanie naɓe kala ɗum noon ko yidde darnude catal ngal ene haaɓo mbuñaari ɓe kolliti ko mbuñaari tagui ɗom ka duumade e leydi Mauritanie ko mbuñaari tagui niɓɓere duumade e leydi Mauritanie ko niɓɓere tagui nguura serde e leydi Mauritanie wona ngakkere haalis ko mbuñaari bondi e laamu ngu jogorade leydi ndi no fotani jogirade ni ɓe erima noon yimɓe kalde tawtataɓe e jaɓɓal gongal ngal ɓe jogori yaɓɓande ɓiɓɓe leydi ndi beele leydi ndi yalta e kiiɓama kame kirisaji gonɗi ɗi kala hanki o hewɓe kay jangguinoɓe ceppi yeeso jagorɗo jangde leydi ndi kamɓe noon ɓe nodditi tan ko yoɓe ƴette e golle publique privé o so tawi uddi tan koye saɗede mawde no fewi ɓe erima noon jagorɗo
jangde o nde yurnitto caɗele mabɓe seppo wongo hanki wango ko yeeso galle laamorgo ngo ɗe ceppani noon ko commune mabɓe biyeteɗo Hamdi ene tawe e nder diwan mo Asaba waɗɗani kanko sa kamɓe noon ɓe golliri ko ndiyam woni caɗele mabɓe ɗum ka mawkani diñi toon no feewi ngon seppo noon ɓe kaɓɓi ko tekke ɓe mbaɗi nate haɗani noon police hutorade doole e riwde ɓe ɗiɗon fannuji kala mumena cellal ɓalli woni kala wi jagorɗo cellal mo leydi Mauritanie Tidjane Thiama holliti accata hay cukalel gotel e nder leydi Mauritanie so wona vacciné nde tawno vaccin ne haɗa yogay ñabbuji sorade e ɓandu sukawo holliti ɗum noon koye sifa mbadi ƴellidde cellal ɓalli to banggue sukaɓe e ndera gendidi leydi Mauritanie jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie joɗodima e délégation giwɗo toon to Arabie Saoudita ɓen noon jiiɗi irde ngaluji mumena koto fannu gaynaka gam ciifodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi Arabie Saoudita e fannu daabeje guila jawɗi ha ko nandi hen gam heɓanade sadakuji julde taske faade toon to Arabie Saoudite kanko jagorowo holliti wonande Mauritanie ko leydi gaynaka so tawi ngaluji irama e nder gaynaka ma feññin ko heewi no feewi ɗum woni noon nden sifande ñalawma hanki e jonde muma oɗo sa noon wonande on délégation giwɗo toon to Arabie Saoudite ne keeɓi kaya irde ngaluji mumen hanki o to Bowal Laaɗe Diwoje ngal tunsi jaɓɓama toon hoorejo leydi Benin keso o ngol woni jillu makko goo e nder leydi Mauritanie Romiyal Wadani suɓima Mauritanie jillu cehilagala kame golle hakkude makko e nando makko Mouhamed Wuld Cheikh Azwani ko on bismimo to Nouakchott laamogo leydi Mauritanie ko toon o wotti so tawi ko ngombu walla ko maaro kam kamɓe gandi kono o yari ataya ene gaskata o ƴakki tew taw kadi ko baali lowaɗi maaro nder ha wi tuta o hirdi noon dewraji leydi duusimo ha to Bowal Laaɗe Diwoje ngal tunsi o faati to Cotonou laamorgo leydi a Benin to kanko sa John biyeteɗo hikkam ko ngon wuro tigui ene tawe nder Asaba ko toon kene foto wonde ɓe mbi ko nayi nogas laamu ngu holliri ko 13 nagge tawani maayi e yarirde mumena heɓe kolliti ko ndiyam posnaɗam woni ko waɗa hen laamu ngu erima noon autorité ji finaɓe toon nde mbaɗata hen enquête mawɗo no feewi ɗum uddi kumpital e ndemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali chef d'état majeur général armée leydi Mali yaltini communiqué altine hanki o on communiqué noon o arti koye fiyande wande ñande 4 ndu lewru aset jawtuɗo hen no taw kadi ko yogay localité ji taweteɗi e nder région de Kidal ha Adel Hoka ha toon to Anifis ha toon to Gao e diwan mofti kala muɗɗuma ko piyande gulɗe jaw woni ko waɗi hakkude armée leydi Mali e wallidi mum Africa Corps hakkude Rebelle mo Al Jawad e wallidi mum woni jenim kame Al-Qaïda ko ɗe pelle nangodiri ngam dartade armée leydi Mali ɗe piyande o holliti otoji ɗiɗi blende dañi duppede hen otoji tati hinde pick-up dañi duppede hen o holliti ɓe mbarmini ɓe mbari hewɓe jeeyaɓe e zenim hewɓe jeeyaɓe kadi e Rebelle mo Al Jawad ɓe teɓɓiti pittali o holliti ɓe nderguiti ko heewi kay e matériel uji fiyande wande toon to Anifisa ha fayma to Aguel Hoka yoga e localité ji taweteɗi e nder on diwan kala muɗuma porte parole mo Al Jawad woni Mohamed Mawludou Ramdan o holliti wonande armée leydi Mali kame wallidiɓe mum ɓe Russie jooɓima pittali jamburu en hewɓe no feewi ko ɓeɗen heede ko commerçaɓe yeeyoɓe to nokku biyeteɗo Talantege ne tawe 100 kilométre hakkunum e Kidal laamu Mali noon nottaki oɗon fannu Sokela ko gala mayga gonnoɗo hoorejo jagoɗo leydi Mali taweteɗo e nder kaso to kaso mo Kulikoro gila tan lewru août ha yettiɗo hen o windi ɓattake faade armée leydi Mali wo holliti omo hirjiniɓe kamɓe sembeji mabɓe holliti armée leydi Mali yarata caggal dogata hulata ene dikkala fiyande wawde wonde koko gañoto o haali ɗuma ko caggal micro ni caggal jaydiyankoɓe omo tawe e suudu niɓɓuru nde o tuuma
omo dirtini ngaluji kewɗi no feewi to gawo mofti oɗo saha jam fuɗɗima artude toon butikaji kewɗi gudditi talata hande o bankaji gudditi otoji motoji yimɓe batti yaade no fotiri kala ɗum ko caggal fiyande wonnode ñande asen nde toon to Kona ha toon to Fatuma ha toon to nokku mo mbiyata nokku mo ɓe mbiyata Samdugo ɗi nokkuji kala jam fuɗɗima artude e mum kono teskede altina hanki o ha fayenma jamma berɗoɗo henno laato leydi Mali to ha hande camp militaire mo Ani Fisa piyanɗe golle jawne jokki toon ɗum ko hakkude rebel mo Aljawada e wallidi muma hakkude armée leydi Mali kame wallidi muma nde fiyande noon en keɓani taw ko laaɓi ko fati e banggue ɗeɗon gueɗe no jaari ni hen accident musɗo saabiɗo yimɓe nayo mbasi pittali men ɗum koye lawol Kulikoro faade toon to Bamako ɗum ko camion BN carsuɗo ceenala kañum natodiri e moto wasi en fittanum noon biyeteɗo Bala Sall noon kam woni cikko hoorejo fédération malienne des karateka on noon wasi hen fittandu muɗum paaɗena ko toon to Guinée Conakry gila tan septembre 2021 gila ndena wonande général Mamadi Doumbouya derguiti laamu Alpha Condé woni mouvement citoyen ɓe kolliti ken tolno 35 citoyen haalanoɓe gonga heɗen ɓiɓe leydi ndi munnama e nder leydi ndi naggama tan dumbama hay goto anda to ɓe dumba hay goto to ɓe goni wona rewɓe mabɓe wona ɓiɓɓe mabɓe wona sehilaɓe mabɓe ko wayno Funye Mangue Oumar Silla ɓurandeɗo Funye Mangue ko wayno Billo Ba Mamadou Billo Ba ko nonne kadi e jaydenke biyeteɗo Habibou Marwan Camara e woɗɓe kala koko munna e nder leydi ndi haɗo hen andaka taw holto tawete woni mbaɗama exil jaltinama e wawnere leydi ndi ko wayno Sellou Deren Diallo Sidia Touré e woɗɓe kala woni hen kunuɗe men muɓɓama caggal magistrat ji kewɗi ne nanga nawa ndeli to piya ha tampina bedda gartiraɗo ñawi woni hen ndeeƴi mo ɓi kuni men ɗum ɗo kala ɓe tuumi noon ko laamu leydi ndi e oɗo hen sifa kamniɗo no feewi e nder leydi ndi paɗen ko toon to Côte d'Ivoire caɗele ko fate kaddingol haala mum ummitima toon laamu leydi Côte d'Ivoire ƴettino pellital hadde ɗum melew kala nangaɗo ko kaso tekkuɗo fawete dow muma joyo nangama ene kaddini sukaɓe ɗiɗo tumaɓe hen darnama yeeso tribunal ɗum ko caggal nde sukaɓe rewɓe teska ene kaddina nokku biyeteɗo Maronoa ɗum noon ene tawe e nder leydi ndi gonnoɗo jagorɗo e laamu Laurent Gbagbo biyeteɗo Lida Kouassi accitama kaso kono woni koye dow contrôle judiciaire caggal nde waɗi lebbi 11 e nder kaso wo nangano koye lewru août 2025 toon to yippogo ɗum ko caggal nde sukaɓe hewɓe jippino e booli yayde holliri taw koye dow yamirore makko ha bisuji kewɗi duppa sotora guilden on ko nanganoɗo waccitama e dow sarɗi on noon ko ɓattiɗo Laurent Gbagbo no feewi Niger ene yuɓɓina jonde ɗimmire jonde gossodiral miijoji e tekkinde nden kay kisal ɗum ko hakkude jagorɗe affaires étrangères ɗe AES Mali Burkina Niger e tawtorede leydi Russie ha hoɓe muɗum mawɓe ngal kaldigal noon wonata koye sifa ɓeydude nden ka e kisal hakkude leydi Russie kame leyɗele ɗe wallita ɗe ko wayno Burkina Mali Niger Tanzanie ñalawma hande o ko ñalawma lundugo noddi seppo mango no feewi e nder leydi ndi kala hayso laamu ngu koko sali ɗum noon ɓe jiiɗi artude koye fitinaji bannoɗi e sumgoji bannoɗi octobre 2025 haaɓe kolliti hen ken tolno e 116 mbara taw wariɓe ko force de l'ordre kono oxydoji kolliti ko maayi koyetima ujunere walla ujuna ɗiɗi ha ɗo nde limore suwa taw happu muma dottede dow on sifa to Soudan ko guure kewɗe kay derguita taw kadi dergui ɗum ko doronaji kewɗi no feewi kame piyanɗe ɗum noon waɗi ɗum ko FSR eɗen gandi ko force rapide wallidiɓe paramilitaire ko ɓen joori kure e bomboje taw koye nokku woɗɗani Darfour
kene wona gure kewɗe taweteɗe toona tikñama ƴiijemeje kewɗe kuɓeje otoji kewɗi birgita toon suka gorko bireɗo Issa Ibrahima mo duuɓi 95 daɗɗo e nden fiyande tacciti banggue caada holliti ɗum ñalawma hanki o hakkude mum e loni taw kadi fiyande ɗo waɗi ɗo waɗɗani keerol leydi caata paaɗen koye joolam jaɓeeri ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alhassane Oumar Mboca ñalawma janngo o maw nan dane makko e joolam jaɓeeri Iran yalti ɓesgu mum kala e booli ngam dusde guidde mum woni Ayatollahi Khomeini mo ganduɗa baraɗo guilay février taw koye fiyande adide e ballodiral États-Unis d'Amérique kame leydi Israël ngam yande e leydi Iran koye nden fiyande hohoɓe mawɓe leydi ndi pittal men derguita ene hen Ayatollahi Khomeini mo ganduɗa ɓe goni koye jinasi mum ñalawma hande o noon ene jeeya e ñalawmaji gonɗi kay cakkitiɗi taw kadi ko dusdemo kanko on guidda mabɓe moɓe gandi taw kadi ko darnuɗoɓe darniɓe leydi mabɓe taw kadi koye booli Tehra kala rewna ha yetti noon nokko mbiyata gam ɗum noon gon wuuro hande heewi no feewi ɗo jogori moftede kono teskama noon wonande ɓi ko lomtiɗomo Mojtaba Khomeini guila toɗɗa ha ɗo henna natal mum feeñani ala kalɗo yiya hen hewɓe ne namdo beele mo selli holto woni ko kewi kala ko namde wonande hewɓe ɓe jiyanimo taw koye dow oɗon fannu Syria wonande jillu Emmanuel Macron hoorejo leydi France hanki o to Damas hôtel makko ɗo jippiɗo waɗɗani hôtel o no feewi bomboji ɗiɗi pettinama sarat ɗon kono haɗanimo kam ɗanata ha weeti wo eggani ñalawma hande o joɗodima e nanɗo makko hoorejo leydi Syria ngam ɓeydude gilli cehilagal e golle hakkude leyɗe ɗiɗi gila laamu Bachar Assad soli ngol woni goo hoorejo leydi France yillade toon to leydi Syrie to France keddorɗen Marie Le Pen eɗen gandi ko ñawanoɗo ñawore nodditande hande o ko duuɓi tati kaso hitande wotere wonata koye bracelet électronique kono haɗani kam lebbi 15 ɗi timmi o yalti kaso beele ma wat campagne makko ko fati banggue ƴamdemo lefol laamu 2027 taw koye sumgoji tijjaɗi hakkude lewru avril e lewru mai dawal gadigal eɗimmala toon to leydi France garten koye sommet OTAN joɗini hande toon to Ankara laamorgo leydi Turquie ñalawma hande o e tawtorede yogay occidentoji jeeyaɓe taw kadi koye fedde l'OTAN kamɓe ɓe jiiɗi ko ɓeydude sembe ngaluji milliard uji kewɗi faade armeji mabɓe beele ɓe ɓeydo jogade ndenka e kisal kono kadi e ƴewande Ukraine peeje ha ɓuura wawde rende hoore mum e janguji leydi Russie kono ɗum kala fawi koye nandiral Donald Trump hande no ɓe ndento ko guɗi kewɗi ngam mette e colère Donald Trump o ñalawma hande yiddeɓe ko ɓeydude guille cehilagal faade Amérique beele kamɓene ɓe keeɓa ndenka e kisala e dow oɗon fanno Venezuela limore mayɓe nde ɓeydima hande o nde limore ɗum ko caggal nde leydi yerɓuno toon gilnoga senayi lewru maɗire hen ndu yettima ujunnaje 300 woni mayɓe hen jiita hewɓe noon gubbama hayso koreji men keptinani ɗumen ko wa ɗum ko ujunnaje ne keddi e nder leydi cuwa yitede ko majji ko ne heewi ko gañi ko nonne kadi ene heewi no feewi Russie heeɓi dornaji kewɗi giwɗi toon to Ukraine ken tolno 150 drone woni ko Ukraine weddi o jamma bedɗo e no faade toon to Moscou ɗum ko caggal hanki o nde Moscou weddi dornaji kewɗi gay ha bonni rafirini goto mo ganduɗa mo mbiyata Omska ko ɗon moftete ndelam kewɗam no feewi Ukraine noon holliti hen mettimo mawɗe no feewi caggal nde armée leydi Chine holliri weddima missile bawɗo ɓennude continent e continent taw koye noko mbiyata Pacifique leyɗele taariɗe leydi Chine kolliri hen metti mumen mawɗe no feewi ɓe erima États-Unis d'Amérique nde haalata hen kabruji men e ɗemgal Pulaar ɗum ɗo hen wonno musidɓe tedduɓe komin gaddanno moon kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen.